Lan andi DJ Boss ka mi anda DJ Boss. Non, non, yaare ni yimɓe faame kono wonɗa arde ɗo mi jaabam parce que na ya wowlu wasi tawi lan itti o to quoi. Ko ya change ɗum ɗon. Andi sa woliri no wona mi ittimo. Non, non, min mi dewaka change ɗum ɗon ko question mi landima parce que ko kanko na yeede nini. DJ Mody kon to woni andi mo de. Ko ɗum min numa no min ni ɗin ɗon événement ɗi assistuɗa wondamo iwde. Kono ça veut dire ko ɗon mi arayno min ni a fuɗɗakino assistude événement ji bus. Joni noon manam événement ji ɗi assistudaji, exemple ɗin événement ji hay goto jaranani lam fi yomi daroyo min mi ndaara on ɗon. Fiyo no ɓe jaranama artiste ɓe ɓe fannama. Bon. Bon. Ɓe arɓe ɗo iwɓe la Guinée depuis un an ko assistuɗa kon. Qu'est-ce que bon ko ɗum ɓe wawi lam min ɗumannade e conseil mi ndaara mi welto. An ko ɗum wonɗa ɓe après apportande, an ko ɗum wonɗa ɓe apportande ni ni? Non, non, wona si hewti ɗo. Apportande. Hi, ay ni ko sa daari ɓe. C'est-à-dire ko ɗum sa daari ɓe. A minimisé ɓe woni, c'est parce que donc a minimisé ɓe woni parce que ɓe arrange ta ma darata ɓe ha. Siɗa faala innira ɗum. Non, DJ Son e yewte woni. Andi Asi. Min mi ala juude yewte woni. Attends, je t'explique une chose. Andi problème men monen ɗo wonɗo animateur ɓe wonɓe ɗo. Même la communauté. On a un problème de communication. Na problème. Exemple, il fait, c'est très important. Anden ko ɗum woni communication. La communication. DJ Son jaabalan question on. Après ça, joni jaabalan question on. On joue pas sur le Non, non, kono ɗum ɗon ala droit haalangol lan ɗum ɗon ɗo. Communication, non, non, ɗum ɗon ala droit mi permettre tamo ɗum ɗon. A faami wawi feƴƴude quoi, rapidement. Ko question. On communication, c'est très important, ne jouez pas sur les mots. Joni noon mi landima. E mots ɗi annduɗa, c'est vexant. Ko ɗum ɗo gasina problème. Ko fii honɗum joni a yahata ndaaraɓe? Ko honɗum ɓe, ko fii honɗum innuɗa ɓe apportantama goɗɗum? Non, parce que mi wawata ɗon yiide ko annduɗa mi yahno bo. Ɗon laaɓi. Mais na fii ɗum noon tun, a duwano yaade tun assistugol, jonnugol ɓe courage, parce que ka DJ. Hi, ko wiitiɗa ka DJ kon, ko ɗum addi ha mi wowli ɗum ɗon. Non, non, parce que min nima noon ɓe wawata lan apportude hay fuu. Joni an nini nini ko ɗum waɗa ɓe apportande nini nini awa. Si tawi ɓe wawatama apportande. Par exemple, na mi wawi ɓe apportande. Nini. Mi joua sonji maɓɓe ko kala ko mi yehi. Honto nini wonɗa wadde ɗum ɗon? Nini ko honto wonɗa wadde ɗum ɗon? Non, ya partout, hein, ko événement heɓi, manam des mariages, des soirées. Kamɓe no ɓe anndude ɗum ɗon? Non, min mi annda si ɓe anndi. Min mi waɗanaali exemple Asi goɗɗum. Voilà. Fii yo welto. Merci. A faami? Ok. Ko ɗum ɗon min Jooni noon ɗon, hay si mi ari ko concert ɗo, est-ce que ko ɓe anndi mi ari? Merci. Non, non, min mi jawata. Parce que anndi hannde kadi alaa ko honno ko ɓe hollata ma ɗon, ka yiyaali. Ko ɗum ɗon. Est-ce que ko fii ɗum ɗon yimɓe ɓe hannde woni na yahana concert? Soutenance, artiste jon ari weliiɓe. Non, fiyo nun yimɓe na yahana concert, a naati, a darike. Ko honno waɗata ɗon? Hono waɗata, ko honno waɗete e concert? An ko honno animata awa sa yehi concert, ko honno animation? Non, ɗum ɗon fof ko gootum, ko question réponse. Yewten. E yewte woni. Yewten tun. Ɗum ɗon e yewte woni. Jooni an. Jooni, jaabolam mi yawta. Sa wa jaabaade min mi continue. Non, continue, min mi watama jaabaade ɗum ɗon. Ko an jeyi on réponse ɗon. Exemple, neɗɗo si yehi concert. Yahay concert fii défilé. Fii ndaarugol artiste jo mo invita on, e hannde ko Sista Asi adda ɗo. Ko mi nanta e sonji makko ɗin, faɗo min ndaaroya, est-ce que ko non o sofiri e dow scène? A faami? Ko ɗum naɓata lan divertissé. Mi yahata e nder podium mo annduɗa, mi jawata ɗon e filmugol, mi yahata ko nder kadi ko artiste ɓe ɓen jooɗoto ɗon. Ko honno mi waɗata ɗon? C'est les artistes qui sont là pour faire leur boulot. Ɓe yoɓa million ji fii ɓe waɗa golle maɓɓe ɗen. Si ɓe waɗi, an a weltike, a weltaaki, jalta ƴetta oto ma yaha. Maanaam ko ɗum ɗon naɓata ma ɗon. Ko ɗum mi expliquana ma naane. Ko ɗum waɗi min numa, je réitère mes paroles, mi alaa ko annduɗa na waawi lan ɗumannaade, mi ndaara artiste ɓe les années passées là. Bon, ɓe waɗa goɗɗum e an ko annduɗa mi yiyano. Exemple, e Saint Killer, mi yiyano. E goto e maɓɓe ɓen wayi koma King Solomon, comment dire, Banlieusard. Mi yiyano e Fajidi, walla mi yiyano e goɗɗo goo, e goɗɗo goo. Ko ɗum ɗon mi wowlantama. Mais, à part ça, je mets, comme no wowlirɗa no on question, je mets leur son partout. Kala ko mi yehi, parce que ko son maɓɓe ɗin woni ɗo. Ils sont Nanan ni ko communauté guinéen ɗo wonɗa anumude. Parce que si feƴƴi ɗon yawti faro, excusez-moi, e giɗo jama yaafo, be mi wola ɗum ɗon. Yawti faro, ala anumude ɗo hay nokku. Bon, peut-être. Genre communauté guinéen ɗo ko ɓe yahata ɓe assista. Ɓe tawa hannde ko DJ son animi ɗo. Boîte walla boîte ɗum wowluɗa? Concert ɗo, ko woni waɗde ɗo kon. Non, non, min ni no concert on en range. Hi, kono ɗum noon no tawa ko ɗum noon no mi innuma, jooni hay si ɗum no feƴƴi, min ɓe alaa ma yiide. Hannde kadi si ɗa animude aɗa waɗde sonji maɓɓe ɗin, kamɓe ɓe alaa anndude ɗum ɗon.